Tokkal nelaɓe ardiɗo lesdi Najeriya waɗi gidal be ardiɓe kompaniwa piiroje lesdi Ethiopia wato Ethiopian Airline ha Addis Ababa ngam firtugo fimɗe dow ko larani jahargal kuude Ethiopian Airline ha lesdi Najeriya. Nelaɓe Tinubu man latti les jagorgal ardiɗo hukuma sirru kutinirowa basira wato National Intelligence Agency NIA Ahmed Abubakar. They raised a number of issues, fundamental issues affecting our relation between the Ethiopian Airline and us. Haya ke jonde man on Ethiopian Airline andini billaji ko yidata ha dogginki kuuɗe muɗum ha Najeriya. Haragare jonde man on bo sauro Tinubu do ko larani shanu diplomasiya Mustashola Enikan Olaye andini tefoɓe kubaruji dow heɗiti bojji Ethiopian Airline bo ɓe andinan Tinubu. Lesdi Najeriya wadino famral be Ethiopian Airline ha tigguki kompaniwa piiroje ha Najeriya wato Nigerian Air wakkati laamu Buhari, amma gwamnati Tinubu darni famral man. Ha fahin ɗum ɗo yi'a nder bojji Ethiopian Airline lattan sha'anu heɓugo cede lesdi yasi, yi'ugo nde weti fu daraja naira ɗo do'a. Nden kala kompaniwa gaɗowa kuuɗe muɗum ha Najeriya fu bo dole hutinira be naira ha sorruko tiket muɗum. Ɓawo ɗon on bo nden firlita yago cede lesɗe yasi, hunde ko foɗi ɗagguki cede piiroje lesɗe ɗuɗɗe ha Najeriya. Iga Abuja, lamorɗo lesdi Najeriya, Umar Aliyu, kuude Radio International be TV.